kono mbeɗa nana e nder fulɓe he neɗɗo wiya min mi wona pullo komi toroɗo min mi wona pullo komi maabo walla komi cubballo ittumi noon ha tengti toroɓɓe o e ɗum yaaji elle ɓuuri ɓe to e nofram pelli mi yiiloyade beela toroɓɓe ne ko leñol beela ko hoddiɓe fulɓe walla koɓe fulɓe holko addi ngol ɗo konngol keddigol ngol holko waɗi pullo haala pullo wiya mi nanani kalɗa ko beela pular waɗi ko ɗemɗe ɗiɗi gaddinaji ɗiɗi walla ɗemɗe ɗiɗi holko haɗata neɗɗo nande pular tawi ɗemgal ma ko ka pullo ɗemgal ma ko pular oɗo pullo haali ko ɗemgal muɗum ko pulal no mani mbiya e nanani ɗo hitande 1992 mbeɗa dañi ɓiɗɗo afo no yaare heddi lebbi 3 4 ne wiye Abdoulaye Dono Sampate ngoni ɗo ɗo Mbour ɗo e goppumimo o yaara e lebbi 3 ɗi jaami e ɗannungal ngal dartoyi duuɓi 10 wittoji ɗi jinmi wadde ɗi Allah hawridinimi kadi e nder Gambi ɗon 1992 o gorko pullo jeeya e suudu fulɓe haaɓoɓe ko ceernajo o yaawi ko ceernagal kono tan mbeɗa andi ko gandal fulɓe ngal o ɓuri yaarude wona ganda bindi kalanmimo noon yidde andudemi fulɓe ko ɗum woni ko ummimi yiide yaade fulɓe beela mi anda ɓe mi anda haala ka mi anda kadi hay gueɗe kewɗe maɓɓe o wimi sa yiiɗi andude fulɓe noon tawi ka jannguɗo arabe walla français walla anglais ɗeɗo fof weddotoɗe ladde janngu ɗemgal ma ngal hutoroɗa ɗemgal ngal saɗa wittu e ɗemgal ngal woto wittir arabe woto wittir ɗemɗe goɗɗe ɗe